Deftere annabi Hagay. O goto nder annabo'en waɗuɗo annabaku seɗɗa. Annabaku maako ɗum mawɗum ɗum kanuɗum. Nder deftere seninde duuɓi ɗuɗɗi gutiɗi annabo'en ɗuɗɓe ɓe ngari nder leydi Isra'ila e ɓe mbaggina ɓe ngam yeɓuki dokaji ɗi Allah hokki ɓe. Ɓe mburtake nder alkawal Allah e ɓe tokka gunkiji e ɓe mbaɗa siya aadilaku. Annabo'en ɓe mbaggini Yahudanko'en dow Allah no lildoyay ngongu laamu ngu Babilanko'en ngu sankita Urusalima ɗum hocca ɓe sankita haykaliru Allah ɓe njahara ɓe lesdi massungaku. ɗum bo ɗum fuu ɗum waɗi duuɓi 997 ko Yeesu Almasihu danye. Habaru ɗum re'ayɗo annabijo o emo hooli e kammunde dow Allah ngam Allah waɗa nyalde kiita muɗum. O bo rimɗinay ɓiɓɓe Isra'ila horiɓe o nattinayɓe nder Urusalima kesum. Wigeere to Allah joɗoto o wonday e maɓɓe. Diga ɗo sai Hagay wayliti wa'aju maako nder duuɓi 970 ko nden ɓe ɓaddake ɓe kebbina duuɓi 70 nder leydi massungaku leydi Babilanko'en ko ndene ɓe laamo leydi Pasha ɓurndi mangu nder duniyaaru. Sai ɓe ngori Isra'ilanko'en so'o leydi maɓɓe ngam ɓe nyiɓito Urusalima. Ɓe ɗali ardiɓe Isra'ilanko'en e ardiɗo diina maɓɓe bi'eteɗo Joshua e Jarubabel. ɓe ɗum ɓiɓɓe lenyol Dawda so'o yiɓe daga leydi massungaku ngam ɓe nyiɓito gariri ndin. Sai siftora nder deftere Ezra daga surawol 1 yaaki 2 dow ardiɗo diina mo wala kammunde wala ko yi'ata ko bo ɗum ko waroyta dow ko Hagay hollata ɓe. Deftere nde e nde woodi geɓe 4 ngam holluki ekkitinol Hagay dow ɓiɓɓe Isra'ila. E nder lebbi 4 o fuɗɗi haɓango ɓiɓɓe Isra'ila dow iri no ɓe jogori jonde maɓɓe. Ɓe ngartoyi Urusalima ɓe kuutiri jawdi maɓɓe e sarel maɓɓe fuu dow nyiɓitaaki gure, amma ɓe jeggitani haykaliru e ndu jooɗi nder bille faa hewti duuɓi 70. Ngam non sai Hagay ƴamiɓe, ko gure moɗon e ɓurani on dow wigeere to Allah joɗoto? O wi'i on jeggitani ko haani, on ɗali alkawal Allah non no mamiraɓe moɗon ganyirnongal. Ngam majum waɗi leydi moɗon ndi rimanta on boɗɗum. Allah lildi on e hokkere junde e siya ndiyam ngam on jeɓi alkawal maako non no o wi'ino on nder deftere kiitaji. Ngam non Hagay fooɗi hakkilo maɓɓe emo siftorana ɓe ko deftere Ezra wi'uno nder surawol 5. O meti dow Jarubabel e Joshua e woɓɓe ɓiɓɓe Isra'ila koritiɓe ɓe puɗɗi nyiɓitaaki haykaliru. E nder yeɓre garaynde Hagay nyamri yeeso nder lewru 1 o meti dow saɗɗum ɗum ɓiɓɓe Isra'ila ngodi e ɗum ɓe keɓi dow nyiɓitaaki haykaliru. Haykaliru ndu'u ndu woɗi, amma fuu e non ɗum hawtatandu e teddungal haykaliru ndu Suleymanu nyiɓi duuɓi 9 ƴaɓɓiɗi. Ngam non koppi maɓɓe mbaati ɓe ndembi. Sai Hagay siftorani ɓe dow goɗɗo annabijo mawɗo mo ɗum waɗi alkawal dow maako o laamorto laamu Allah nder haykaliru ndun e mo meta dow ko woɓɓe annabo'en metuno bono Isaya e Mika dow Urusalima kesum wigeere to Allah joɗoto o rimɗina yimɓe maako e duniyaaru fuu e leƴƴi gonɗi nder duniyaaru ɗi fuu ɗi ngaroyay ɗi kawta hoore nder laamu Allah. Ɗum no wadda jonde jam. Haykaliru ndu ɗum laawol mangol ngol Allah laamorto ɗo yeeso. Ngam non Hagay e nodda ɓiɓɓe Isra'ila ɓe kuutira kammunde ko nde ɓe ɗon nder saɗele ɗuɗɗe. E yeɓre 7 Hagay nyamri yeeso nder lebbi 2 emo siftorana ɓe alkawal Allah e moƴƴere maako. Emo meta dow woɓɓe ardiɓe diina o meddi e maɓɓe dow jonde lamɗe. Sai siftora nder deftere Firistiyanko'en e nde wi'a to goɗɗo memi mayɗo o warti mo senaki, ko memi gaware fuu ko ko memi wondu nyamdu ndu laaɓa o laatake mo senaki. Ardiɓe diina e andi deftere Firistiyanko'en boɗɗum nde bo wi'i non sai Hagay fuɗɗi ekkitinki nder balndi o wi'i non ɓiɓɓe Isra'ila mba'i e ɓe ngaɗa juuɗe maɓɓe nder ko ɗume ko woɗa faa nder haykaliru. To ni yimɓe jamanu maako ɓe lestinay ko'e maɓɓe ɓe ngayliti daga hallende maɓɓe ɓe mburti daga nder ciya gonga. Hagay wi'i ko ɓe nyiɓata e juuɗe maɓɓe ɗu'um fuu e ndu haykaliru heyru ndu ɓe nyiɓi ndu laatoto ndu senaki. O wagginiɓe nder gonga
o wi ɓe tuuba ɓe jogo alkawal Allah e moƴƴere maako ɓe kabda ɓe mbaɗa ko ɓe mbawata fuu ngam wartirki laamu Allah e barka maako. Ngam noon Isra'ilanko'en ɓe mbaɗay hammunde maɓɓe nder juuɗe maɓɓe e ɓe ndenti Allah mo moƴƴere ngam yimɓe maako. Suɓol ngol Hagay waddani ɓe ngol wari ko ɓe kosse yaaki leydi massungaku e mo nanditina ɗum e yimɓe waaduɓe jamanu Musa. Ɓe Musa ardi nder ladde ko nattina ɓe leydi nde Allah waɗani ɓe alkawal. Hooliɓe Allah ɗawtanimo, Allah waɗaniɓe barka ɗuɗɗum, o hokkiɓe jaalorgal ngam moƴƴere maako. Deftere Hagay nde timminiri nder dammuɗum dow hammunde waraynde ɗo yeeso, dow laamu Allah. Allah no nyiɓay Urusalima kesum, teddungal maako no jooɗoto nder mayri. Diga nder mayri o do'ay hallende, o jaaloto hakke gonɗum nder leƴƴi duniyaaru fuu. Hagay siftorani ɓiɓɓe Isra'ila dow ere nde Allah do'i Fir'auna nder deftere burtaki. Allah no hebbinay alkawal maako ngal o waɗani Dawda, wiiki o tabbitinanaymo laamu maako nder lenyol maako laamiɓe mburtoyto. E nder balɗe Hagay e woodi goɗɗo bi'eteɗo Jarubabel. ɗum waddi en re'irde deftere nden nde ɗaldi en e suɓol ngam ɗo yeeso. ƴamol ngol Hagay ƴami yimɓe wonɓe nder jamanu maako ɓe koolo Allah, sarel ngel Allah hebbinta alkawalji maako, ko ɓe koolotomo e Jarubabel kanko ma o hooloto Allah faa sarel ngel laamiɗo kisnowo waroyta. Dole ɓe ñamra yeeso e janguki annabaku maako gonɗum nder deftere nde'e e deftere Jakariya e nde Mika, ngam ɓe keɓta. Amma no ɓe keɓtirta? E woodi saɗele ɗuɗɗe innaɗe nder maaje ngam kongol e lenyol ngol yimɓe Allah. E ɗum hola en ɗo suɓol meɗen fa e hoolare Allah e ɗawtanakimo ɗum goɗɗum mawɗum to Allah, ko a suɓi ngam tabbitina ɗu'um nder duniyaaru ndu gonga ka Makka, ko ka ballete ngam lestina hoore maɗa a jooɗi nder rentuki ngam waroyki laamu Allah. ɗum woni ko tawata nder deftere Hagay.